weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takusan yoni tokka haydi to sintian gourdioma to wajjo bosoyaɓe to yena gabaɓi to yena wuuro molo to tulde baali to wuuro djibi alpha to ganki to belendenni to hayre nday ko on takusan juula ha e nder galle elhaja oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to likseyba goural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruuji men to leydi mauritanie mohammed cheikh el ghazlani e sete timmuɗo ummima nakcot subaka hannde o ɓe jaabini émirat arabe uni yettinoyde e duwawuji mabɓe jaltugol aduna hoorejo leydi mo émirat arabe uni to leydi sénégal roi mo kanno mo leydi nigéria ene tijja alet janggo e jillo muɗum to madina bay to kawlak to leydi mali justice mo leydi mali ɓe mbaɗi convoqué Jean-Yves Le Drian ministre des affaires étrangères mo leydi France e ɓi ko biteɗo Thomas ɓe convoca noon ko ñande altine nogasa lewru juin daratondu saga 8h subaka to leydi Niger officier ji jeegom supérieur officier ji jeegomo supérieur ñawama tumanoɓe yinnode derguidde laamu Mohamed Bazoum kamɓe jeegomo kala ɓe ɓorama ha laaɓi e koniyankagal to leydi Tchad seppo wulgo diaw waɗi toon ko yimɓe lundiyankoɓe hollirde metti mumen kay e laamu leydi France to leydi Burkina Faso gila sappo e jeegom lewru avril sagataɓe jeetata woni de mineur uji tawnoɓe kay e nder gasɗe kodki mumen tawtege e nder gasɗe woni bunker ɓe tooɓo bettino toon gila sappo e jeegom faade oɗo saaha joni eɓe tawe nder toon eɓe tawe diƴƴe kewɗe no fewi ɓe cuwata o faabede to leydi Nigéria suka debbo étudiante chrétienne naji woni Issa Yanki ƴettinoɗo audioji pilnoɗo audioji e réseaux sociaux omo ñiŋi hen nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam jaame kisala woni mum o fiya hawa wattinde ardude gotel ɓe duppi kay ɓe dutti ɓe duppimo kabaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi kabaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to émirat arabe uni to leydi inde to leydi corée du nord ha to palestine bisimilla mone ketti hotondirte joni joni piren pacciren sadagallahu l azima ɓatake jaam gonɗaɗo hono ceerno abdoulaye Dem ko miñuma duttiɗo to mbakna mariama dawouda Dem ko bandum debbo duttiɗo to leydi France gawdi siley pam ko kawmum duttiɗo to mbakna dieynaba sileya pam ko nene mum duttiɗo to mbakna ramata dawouda Dem ko miñuma duttiɗo to mbakna abou Dem to leydi France ko ɓi duttiɗo kanko yettiniɗo wulango eɓe ndenta kamɓe kala eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe jaltugol aduna biyetenoɗo ceerno Moussa Dawouda Dem ceerno Moussa Dawouda Dem o yalti aduna ko ñande alkamisa ɓennuɗo to Dakar o wira aljuma hanki o to mbakna eɓe ngullo noon dendagal bandiraɓe dunga wuuro Alpha dunga Bosoya dunga wuuro ceerno ndulumaji Demɓe Funeɓe Ɓoki Jawenaɓe Sadel naɓe dendagal guure tawateɗe Dande Maayo e guure jeeri kala ɓe dutta ɗumen duwawuji arnoɓe kay yettinde duwawuji men e darnoɓe wirwirde he kala heɓe mbiya on on cuurimo yo Allah suurana on jokki en ɗam kadi yo Allah jokku balɗe moon siftini on noon yettinɗo wulago ngo ko musidɗo men biyeteɗo Abou Dem ko ɓi duttiɗo tawateɗo to leydi France eɗen mbiya tan dow inde ceerno Habou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. kala rafimo Allah addi ene jogui kene safra ɗum kala rafi kadi ene jogui cafrowo ɗum an ganduɗo e rafi maɗa donkuɗo hebde hen jaam donkuɗo hebde hen raha an donkuɗo famde ɓandu muɗum an tinɗo musalla e ɓandu muɗum jokkodira e ceerno Djiby Sy joni joni jiɗɗa hoore maɗa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo danwal e ɓalwal kala
ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola rafiji worɓe no didorno ceerno Djiby Sy ene andine ɓen worɓe jogiiɓe caɗele goragu rafi goragu eɓe jogii leɗɗe joni so tawi a fewnanama hen laabi tati joni goragu ma arta ha cagatagal ma ceerno Djiby Sy ne andina dendagal rewɓe rafiji gondi ko wayno kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe ɓe darotake e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge pewnaɗe itto e bonnoje dabaruji ɓeydoje arsigaji omo jogui usula ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune bawɗo listihara an jiɗɗo waɗinede listihara ko inde ma inde nene ma dokkatamo so tawi ko wonɓe Amérique wonɓe Europe ha to Afrique central ko ujunnaji ɗiɗi CFA waɗirta listihara so tawi noon ko gonɗo Mali gonɗo leydi Sénégal e leyɗele zone franc kala so tawi ko jiɗɗo waɗinede listihara ko temedde nayyi mbuɗo woni 2000 francs so tawi ko tawateɓe nder leydi Mauritanie jiɗɗo waɗinede listihara ko ujunere mbuɗo mbaɗata walla mbaɗa carte de crédit dokka inde maɗa inde nene maɗa o haalanma ko wone maɗa ha mbiya yuni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni o arti omo tawe base makko tawateɗo to Djoum kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko noddirguel ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yimɓe jokkodiri e makko to banggue WhatsApp ko numéro makko ha joni leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 omo andina bandiraɓe kadi base makko tawteɗo to Nouakchott ene jokki gollade ne tawe ɗon miñi ko laaɓaɗo golle ɗe nunɗuɗo labɗo reedu malaɗo wune biyeteɗo ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro muɗum téléphone ko 32 62 04 99 ko numéro mum appel kadi ko numéro mum WhatsApp ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko kala rafi mo jiiɗa joni aɗo ene jippini leggal ngal ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwruken tokkori ginoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗum gorel teya ko haako moƴƴo ala rewan ala effet a wulna ndiyam ma ha wula jaw mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene safa on neɗɗo joguiɗo AVC joguiɗo caɗele cardiaque mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoru neɗɗo mo ɗaɗi mum dongata ƴiƴam mum koyɗe musoje koppu misoji jaaɗo ha jotte koyɗe muma jokkata en ɗam yahata juma e jama jokkodir e gorel teya joni joni mbiya alhamdulillah sa yiɗi hebde ko laaɓi e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteya.com ma yi toon kala rafi mo joguiɗa ƴeewa so tawi ene hawriti e gorel teya jokkodira e mabɓe sa yiɗi jokkodiri tonggode gorel teya Moustapha Mbacké to Touba 77 631 71 68 so tawi koto kiitira galle ceerno Habous Diallo hakki tawe ɗon 77 554 75 54 so tawi koto Libreville Gabon jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kana 077 39 57 97 so tawi koto New York Abou Sokawal Fouta Business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France Harouna Ngaydo sa jokkodire on numéro kala leydi ndi gonɗa mawo totte joɗiɗo ɗon o 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya ko lekki ki jomiraɗo addi beele dañen jaam cafroɗen
heɗotode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoyre-biir sappo joyi lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi kabaruuji men e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah ene nanggani en karallagal ha mbawen yiide en to banggue YouTube e dendagal golle weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma waɗanta on foof to helle men YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah baɗowo toon golle paydude no feewi to leydi Mauritanie puɗɗorɗen caggal kayde hoorejo leydi Émirats Arabes Unis hono sonnal testa Cheikh Khalifa Ben Zayed Al Nahyan jaltirɗo aduna duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e tati caggal kay nde o yalti aduna galle laamorgo ngo hoorejo leydi Mauritanie ɓe ɓayyini décret taw ko décret mo hoorejo leydi ndi siifi on décret noon ko hollide tigui wonde leydi Mauritanie naati kayya e ko wiyete deuil national mo balɗe tati ɗum noon fuɗɗi ko gila aljuma hanki o nde ɓe keeɓi oɗon habaru ha joni koye on fannu keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi caggal kay nde o nani on kabaru aljuma hanki subaka aseta hannde o ƴetti laana makko ndi o kanko e sete makko timmuɗo ɓe jaabini tigui to Émirats Arabes Unis yettinoyde toon duwawuji makko e duwawuji ɓesgu leydi Mauritanie kala omo yaadi noon e sonnalte omo yaadi noon e jillu ngu omo yaadi toon yettinoyde duwawuji makko noon e joom suudu makko biyeteɗo Mariama Da wondude e biyeteɗo Mohamed Salima Wulmerzouk ko ministre des affaires étrangères mo leydi Mauritanie wondude directeur cabinet makko e ambassadeur joɗiniɗo leydi Mauritanie to Émirats Arabes Unis wondude kadi e wondude e sete wondude waɗɓe e sete timmuɗo no feewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen police mo leydi police mo naktoɗo ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima gorko bin ɓadnoɗo ojoji mum taw ko ojoji leñamagu e gañamtumagu faade kay e leñola halpular en wiide kay wonde hay halpular goto jeyaka e nder leydi Mauritanie police o noon holliri kay wonde ɓe teeɓi momo e oɗo saaha joni ɓe andinde kadi wonde e nder réseaux sociaux ji ɓe ketti yimɓe kamɓe foof noon e rokkude yimɓe ko wiyete liberté d' expression et liberté de presse haɗani haɗata noon kala kay kalɗo konnguɗi taw ko konnguɗi noddoji gañamtumago walla jibinoji fitnaji walla noddoji tigui dillere e nder leydi he koɓe rewnoɓe ɗum lawol haɓe mbaɗi erago noon faade dendagal yimɓe kala nde battata hakkillaji mumen ko kalata kadi kala kene adda dillere walla kene adda gañgu ɓeyde gañgu hakkude leƴƴi ɗum noon ko konnguɗi ɗi potani wadde e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aljuma hanki o cumu kulɓinigo waɗi e nder jeere mawde nde attara jeere mawde nde attara ko magasin goto taw ko magasin jeeyowo meuble uji woni fotiyaji e matelaji kañum tigui sumi toon cumu kulɓinigo no feewi soit taw noon andede ko saabi sumu ngu teskama tan noon hay neɗɗo goto gañaki hen hay goto kadi wasani hen fittade mum kono matériel kewɗo kam koppereje kewɗe sumi toon ha wontindodi hono waali adarara waɗi erago faade dendagal commerçant ji nde ɓe ɓeydoto tigui rentade ɓe ɓeydo rende magasinaji ɗi e jeeji mabɓe kay ko fati e cumuji baɗi ni ene teska noon ko ɓuuri hewde e cumuji baɗɗi e nder jeehe ha tengti nder jeeres atara jeere mawɗe ɗe ko ɓuuri sabade ko ɓuuri hewde ɗina cumuji saboto ɗum tigui koko fati ko wiyete court circuit woni masqua ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Moukhtar Boula Dahi kañum woni jagorgal kalfinade ko fati e cellal aade kañum e wondiɓe mum wondude gouverneur amo Brakna hono biyeteɗo Tayyeb Wul Mohamed Mahmoud ɓe mbaɗi wiccite ɓe biciti aljuma hanki o cuuɗi cafriɗi kewɗi tawateɗi e nder région de Brakna ɓe mbaɗi visité noon hôpital mo Boggue caggal ɗum ɓe jeehi to centre vaccination tawateɗo to lycée mo Boggue ɓe jeehi kadi ha to hôpital régional mo Elega ministre noon délégation mum kala kay e nokku to ɓe jetti e nder hôpital walla dispense centre moɓe jetti kala eɓe mbaɗa visité kay dendagal service aji ɗi kala caggal ɗum kadi ɓe mbawa joddade e gollotoɓe ardiɓe nder oɗon hôpital ɓe keɗo ɗum ɓe ketto ɗumen guila no gollotto ha e caɗele kawran jogui e oɗo saaha kala o waɗi erago noon faade dendagal ɓen to rewi kala o waɗi erago faade ɓen gollotoɓe ha tengti ardiɓe ɗiɗon cuuɗi cafriɗe ɓe to tigui ɓattade population hono yidde hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani o waɗi erago kadi faade dendagal population tawateɗo nder nden falde kala nde ɓe tinnoto no fewi kala mo suwano
ƴettude ñakku mum nde arata ƴettude ñakku mum ƴettunoɓe nde ƴettata dose ɗiɗaɓo tawi kadi ko ƴettunoɓe dose ɗumen ɗiɗi nde mbaɗata dose rappel ha tengti noon e oɗo saaha joni leydi Mauritanie woni koye ruuma yontere timmude taw o ruuma noon ko yidde wadde vaccination ñakko haɓade mboros covid 19 ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen jeena ha to Kaolack kano ko état tawateɗo e nder leydi Nigéria état o noon mo kano mo jogui roi mabɓe noon ene wiye Aminou Addo Bayero noon en tijja alerta janggo o to Medina Baye e jillu makko gollal jillu makko cehilagal Serigne Mahi Ibrahima Niass kañum woni khalifa général mo Baye o waɗi erango faade dendagal almuɓe makko kala faade ɓesgu makko e faade Medina Baye kala nde kamɓe kala nde ɓe jaltata ɓe darono doole mabɓe ponno ɓe jaɓɓo oɗo roi jaɓɓugal paydingal no fewi e nder jillu he noon oɗon roi ma waw yettade dendagal nokkuji e boowe tawa kadi tawade ɗe Medina Baye tawa ɗen nokkuji ɗi nokkuji noon ko projet ji mawɗi joga wonande kaya Medina Baye ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal ade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewedde kala subaka so hujjidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen bulletin de santé to leydi Sénégal yarata e mboroso covid 19 ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere e temedere e nogas e tato neɗɗo woni holkisaɓe e nder holkiso he noon tawama tato ene jaati ko fiɗaɓe covid 19 ɓen tato kala ko ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti oɗon rafi e nder ɓe cellaɗo ɓe jeeyo kepti cellal men paati galleji men teskama noon hay goto ala mo rafi o yoɓi fittade mum hay goto kadi ala tampuɗo taw ma wallite to banggue fofango so tawi ko doggol winditiɓe mboros coronavirus togui ko rafi wonade leydi ndi ɓe faade joni ɓe jettima capanɗe jeetati e joyi ujunere ene fawi capantato e joyo neɗɗo e nder ɓen noon hen capanɗe jeetato e nayo neɗɗo ene fawi capanɗe joyo e joyo keptino cellal mumen ha laaɓi paati galleji men ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegomo e jeegomo neɗɗo ɗum woni ko hawrela diala togui ko rafi wonade leydi ndi faade ñalawma hannde o so tawi noon ko heddiɓe juuɗe safroɓe tinnaɓe wonduɓe e mboros coronavirus ñalawma hannde o e nder jokuli leydi Sénégal kala koɓe sappo e tato neɗɗo woni ka active so tawi ko ƴettuɓe ñakku men fuɗɗiɓe ƴettude ñakku men togui ko mboros wonade leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima million ene fawi temedde nayyi capanɗe jeegom e jeetato neɗɗo ene fawi temedde jeeɗiɗi capanɗe nayo e yimɓe ɗiɗo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen police mo leydi Espagne ɓe kolliri tigui ɓe teeɓima Sénégal najo goto sagata tokoso jaarowo e duuɓi nogas e jeenayyi ɓe kolliri noon on nanguira ko wadde viol o violi noon ko debbo goto e nder wuuro wiyetego Valence e nder wuuro wiyetego Valence ɗum wonno noon ko guila aljuma ɓennuɗo to o ko guila nden o wanno ɗum ko wanno hollelama tigui aljuma ɓennuɗo to ne wiyata aseta ko nden tigui o wanno ɗen golle on nanggui debbo o noon koye lawol e saaha kay debbo ummino golle mum ene fayi galle mumen ko ɗon tigui o rewe mum o nanggui ɗum e lawol waɗi ɗum violé ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal Barthélémy Dias kañum woni maire mo Dakar o waɗino vidéo e nder vidéo he noon omo haala hen konngudi musuno feewi hollirde mette makko kay wonde kay listi yewni eskani woni tigui landa diɗɗal landaji ɗe o addi ɗi walla ɗeɓe gardi ɗi wonde kay to Dakar koko waɗa wayloji ne waɗi tigui jamfano feewi e nder ɗum noon alde kadi alamo o joofi feɗendu e ɗiɗon wayloji mbaɗaɗi hen so wona laamu ngu e ɓeɗo witeɓe Benno Bokk Yakar tambiɓe Benno Bokk Yakar noon kañumenne cuutino konngudi moƴƴi jaabade mettudi no fayi faade makko kanko Barthélémy Dias makonko Barthélémy Dias noon caggal ɗum noon ha joni omo heddi tigui e ko haalno e wiide kay wonde kay mandataire landa walla diɗɗal landa yewni askani moɓe cuuɓi e nder Dakar ko biteɗo Déthié Fall wona kay biteɗo Saliou Sarr listi yewni askani noon kolliri o kay wona oɗon liste mo Déthié Fall wona on liste joƴƴinoyno tigui toon on woni mandataire mabɓe ko on liste noon ɓe kolliri tigui koko waɗa modifié wonde koko waɗa tigui waɗi jamfaji kanko Barthélémy Dias noon holliri tigui wonde yimɓe hewɓe ɓe nunɗani jiiɗa kay wonde o jee sarɗiyankoɓe ɗaminiɓe jooɗoyade to suudu sarɗiyeji jiiɗa kadi e nder député ji jeeɗiɗi jonantoɓe Dakar e nder suudu sarɗiyeji ɓe jiiɗa tigui wonde yewni askani tawe hen ɗum noon yimɓeɓe kene tampina koye mumen yo gandu kadi ɗum ɗon koko natti ha laaɓi ko Benno Bokk Yakar waɗanno kay lundayankoɓe ɗum koko natti ha laaɓi oɗo saaha joni saabu kanko o jaɓata ɗum ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Sénégal ha joni sen ummima to Dakar ma jaa ha to Ziguinchor
Ziguinchor to Ziguinchor kettoɗen musidɗo men sehil men Amadou Kébé jaam ñalle maɗa. Assalamu alaikum moɗon bandiraɓe Weltaare TV, on calminama on juurama. Kabaruuji garanen ɗo e nder Ziguinchor hannde ko département Kolda toon gaddotoɗen. Eɗen gandi lawol hakkude Kolda e biyeteɗo nokku biyeteɗo Sali Keñe e frontiére Guinée Bissau, lawol ngol e ngol boni no feewi. Ina wayno hanki ɓe dari ɓe mbaɗi moɓodiral, ɓe mbaari lawol ngol, ɓe mbi ko il faut que lawol ngol fewne, lawol ngol waɗe courant, waɗe kadi dow dano soronki ɗum ɓe mbawata uddidde lawol ngol. ɓe permi lawol ngol fodde ƴewuji ɗiɗi. préfet ari ɗon ɓe kalde muɗum. préfet wima yettin haala ka président de la république ummade Kolda kadi fewde juulo kon. lawol ngol boni no boni no fewi. kamɓe ne heccanki ɓe mbaɗi moɓodiral, ɓe mbi wona lawol, wona courant, wona ndiyam. ina wayno kamɓe koɓe yejjitaɓe e nder Sénégal. ɗum noon ina wayno kamɓene ɓe mbaari heruji ɗiɗi e fayimintaji 30 holɗum ngolɗo lawol. so en umima ɗon en garti ɗo e nder Ziguinchor, eɗen gandi tayoreɓe ɓe no wayno heccanki kamɓene ɓe mbaɗi moɓodiral diño mabɓe, ɓe jooɗima e damal préfet eɓe gullito. ɓe mbi ina wayno affaire école aji kota tottanoɗo yo arga henna e gardugol mawɗo mabɓe biyeteɗo yero balde. ina wayno kamɓe de ɓe keɓani hen hay hunde, ko seeɗa taɓe keɓe jafoɗon noon. ina waɗi privi nde wonno studio o min uddani bafe ɗe, ina waɗi privi ko fewte batte tali o min ɓalli min kuccide koye fallantere nde uddiyaka jafoɗum min. ɓe mbi kanko yero balde kanko ardi ɗo tayoreɓe e nder Ziguinchor, o wi omo andina président de la république mo tuttuno o yo tuttu Ziguinchor naɓe e Casamance naɓe, kamɓe ɓe keeɓi ko seeɗa. ɗum noon yo wat feere o yurnito ɗeɗo golle, ɓe peewi koye woote. so ronki ɗum jogorani fewde hay hunde. ɗum noon e toneji école aji ɗi Benno Bokk Yakar eɗen gandi liste national e liste départemental. ɓe jeehi to duudu ka waɗama kañum to liste national. ɓe mbi kamɓe de ɓe jiyani e liste départemental sukaɓe Casamance naɓe hay goto ɓe jiyani. ina wayno joni kamɓe yo liste o fewniti ko ɓuuri yawde e yaccade. so tawi ko Pastef eɗen gandi ɓenne liste mumen yalti. ina wayno Guy Marius Sagna ɓe nayimo liste départemental. ɗum noon ina wayno kamɓe fof ɓe beltima. kono noon yettere Allah usuyi yaltino e Benno Bokk Yakar. ina wayno arti jungo Benno Bokk Yakar gila e maire mabɓe keso o nde ɓe gooti. donc wonno ko e liste, wonno ko e jungo Pastef, arti noon e Benno Bokk Yakar. ɗum kadi ko yettude Allah ka funtin. ɓenne kadi yaltino kadi wonno ko e Pastef. ina wayno kamɓe ɗe ɓe garti e Benno Bokk Yakar e liste Macky Sall, parti Macky Sall ɓe garti hen no feewi fodde ujunnaji. ɗum noon eɗen gandi kadi fodde mairuji 5 yaltunoɓe ɓenne kadi ina wayno mbaɗi déclaré duttima to e Benno Bokk Yakar. ɗum noon woni weltare. Robert Sagna o namdama alhaali Casamance holko andi holto tolni o wi o haalata en hay hunde, nde wonno wona ɗum joɗɗinimo ɗo journaliste ji ine namdo omo haala. kanko o woni koye gollade, omo gollono président de la république kanko e parti makko. Weltare TV musidɗo moɗo Ahmad Isaɓe Keɓe gorko mo Mbotto joɗaniɗo ɗo henna Zig FM sappo e witi yantude e Weltare TV. Ghalii Abuu Bah yallo koye walde jaam. Allahumma amina. Amadou Kébé haymo heeɗimani andi jeeɗati koye Benno Bokk Yakar jaydiyanke noon yo wona neutre e kabaruji men ɗemngal pulaar. seno mima to leydi Mali koto, seno mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen catal bitengal opération espoir. tous fama ɓe juɓɓini moɓodiral mabɓe mo walantagal Allah aljuma hanki o 13 lewru duujal hitande ujunnaji 2022 to Bamako. ɓe mbaɗi ɗum noon koto nokku biyeteɗo boulevard
de l'indépendance ujunnaji neɗɗo notitima hen hay sinno kay a weddima ñorgo Allah e kewal yimɓe ñorgo ngo memata leydi mujibo moɓodiral ngal noon woni meeting o ko yidde hollirde fama woni forces armées maliennes e yidde andinde windere nde kala wonde population e ɓesgu leydi Mali kala ene wondi e fama woni forces armées maliennes ene mbaɗi ɓe soutenir ene belti kadi e golle mabɓe ene mbiya ɓe jokku golle hewɓe gaari noon ene gaddori alluji men woni des pancartes e nder hen noon ene winda hen vive les femmes woni les forces armées maliennes vive notre armée et le Mali ene waɗa hen kadi abat la France abat le MINUSMA abat la MINUSMA abat la CEDEAO nous sommes tous femmes ɗum noon ko konngudi goto kay e ardiɓe nous sommes tous femmes haɓade terroriste ko konngudi biteɗo Dembélé goto noon e mawɓe catal opération espoir tous femmes ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni Jean-Yves Le Drian kañum woni ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale kanko mo leydi France kanko e ɓiyi ko biteɗo Thomas koɓe waɗaɓe convoqué noon tawa convoqué ɓe noddiɓe ko justice woni tigui leydi Mali ko yeeso ɓe nodda noon ko yeeso deuxiéme juge du cabinet d'instruction des pôles économiques et financiers mo tribunal de grandes instances mo Bamako ɗum noon ko ene holliti tigui suudu ñawirdu halfinaɓe kay ko faati e tumaɓe e borjingol koppereje leydi kañumen convoqué mo on convocation noon ɓe convoqué mo ko ñande nogas lewru juin daratono ndu 2022 sanga 8h subaka to Bamako oɗo saaha joni noon e ɓe noddira noon koko fati e atteinte au bien public des biens publics wondude e d'autres infractions au dépend de l'état du Mali woni tigui tumede kay wonde ɓe borjini walla ɓe ñaami haalisaji taw ko haalisaji dendaɗi ɗi leydi Mali oɗo saaha kala noon ene anda kay wonde tekkere ene surka hakkude Bamako e Paris walla mbiyan hakkude laamu leydi France e laamu transition ngu leydi Mali tekkere ne surka hakkude mabɓe oɗo saaha joni noon hakkillaji kala kiɗɗo journal ngal ma namdo kay beele Jean-Yves Le Drian kañum e ɓiyum Thomas ma mbaw kay jogade cuusal arde notitade oɗo convocation moɓe convoca ñande nogas nduɗo lewru ndu gonɗen lewru dartondu to Bamako sanga 8h beele kay ɓe mbaw arde toon ko ɗum woni ko yimɓe hewɓe oɗo saaha joni poti namdade koye mumen ɗum noon ko woni yeeso daɗani guite kanko Jean-Yves Le Drian noon e ɓiyi ko kala ɓe tuma tigui koko fati kay e dossier ɓurɗo wonde kay wulde jaw koko fati e pewnugol passeport uji taw ko passeport uji leydi Mali o ɗina passeport uji noon halfinno ɗum ko société goto Faray naɓe on société omo wiye Oberteur technologie ene tuma noon juuɗe Jean-Yves Le Drian e ha tengti noon e ɓiyi ko biteɗo Thomas ko hen haalisaji ɗi ndewi ɗum wonno koye laamu Ibrahima Boubacar Keita ha joni ko leydi Mali keddo noon commissaire des police mo Kolonje Ba hono biteɗo Sékou Mané ɓe pawi juuɗe kanko e dadi makko ɓe pawi juuɗe mabɓe e wuyɓe e joyo tampinnoɓe nden falle ɓena wuyɓe noon ko dartornoɓe wujjude dabeje woni nayyi e gay jenani ene nawa ene jeeyoya ɓe tawi nden fedde wuyɓe noon ko malinaɓe koɓe joyo ko malinaɓe e Côte d'Ivoire naɓe kene wona joni hitande noon ko ɗen golle bonde woni koɓe gollata e nder nden fande ɓe tawaɓe noon e juuɗe mabɓe ñande ɓe nanggande ɓe tawama ɓe jogui 30 holsere wondude e kalis kewɗo no fewi moɓe punnuno yeede ne tawama e mabɓe ardi opération adduna opération noon ko chef de brigade de recherche biteɗo adjudant chef Samba Ballo kañum ardino oɗon opération ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar seno wima to leydi Mali koto leydi Niger paɗen ñawore wonande kay ɓen dadiɓe yinnoɓe derguidde laamu Mohamed Bazoum yani haalaɓi dadiɓe jeegom ɓe martaba officier supérieur ndiwama haalaɓi e golle mumen woni ɓorama haalaɓi ko tribunal militaire noon kañum ñawiɓe ɓe ñawira noon ko yinnode wadde coup d'état woni derguidde laamu ñande jamma 31 lewru mars hitande ujunnaji 2020 on jamma noon wonno so weeti muɗum wonanno investisseur on biteɗo Mohamed Bazoum gardiɗo oɗo saaha joni leydi Niger koto leydi Burkina Faso paɗen ha joni ine jokki pompude woni tiɓade ndiyam e tirade ndiyam tawateɗam e nder mina goto mina
mo perkoa to non ko sagataɓe jeetato ɓen jaɓiliɓe e nder nokku taw ko nokku hoɗande mabɓe to Bunker taw kila ñande 16 lewru avril maynude ɓe ɓiili toon taw ko toɓo hewgo ndiyam no fewi bettinoɓe toon ɓe ɗum toon noon wino teppa ndiyama e oɗo saaha joni machine aji garduɗi jaaduɗe e jamanu gaddama kay guila ndiyane ene pompa ndiyam jamma e ñalawma kala woni 24 heures sur 24 hollirama ndiyam ɗam fuɗɗima ustade nder ndes nokku to toɓe goni toon no fewi kono noon suwa taw ɓen koninkoɓe faabu mbawani tigui yettade toon wawde kay dandude ɓen sagatade jeetato wonɓe e nder kaɗona gaska guila ñande 16 e lewru maynudu koto leydi Tchad paɗen seta hanki o lundiyankoɓe taw ko lundiyankoɓe laamu leydi Tchad ɓe woni wiyeteɓe takkita tama ɓe mbaɗi tigui moɓodiral mabɓe sappo mabɓe wulgo diaw e nder lamorgo leydi ɗi hollirde mette mabɓe kay ɓe jadani e laamu leydi France élève aji kewɗi noon mbawi tigui ummade université ji men e école aji men mbawi notitade e ngoɗon seppo e nder hen noon hollirama tigui e nder seppo he noon eɓe mbiya ɓe gulla eɓe mbiya non à la France la France dégage ɓe jani kadi station essence kala station essence bindaɗo total tawateɗo nder lamorgo leydi he ɓe jani mum hollirde mette mabɓe kala kay nokkuji taw ko symbole leydi France ɓe jani hen ɓe kolliri hollirde mette mabɓe no fewi ardiɓe landa gardiɗo kala landa wiyete ka transformateur woni lundiyanke hono biteɗo succès masara o holliri tigui wonde seppo ngo rewi lawol no fewi o weltima hen koto Nigéria paɗen Nigéria noon ardiɓe diineji leydi Nigéria e laamu ngu kala nana jokki wadde erago yo jaam e kisal yo artu e nder leydi he ɗum noon ko caggal kayde suka debbo goto étudiante taw ko chrétien woni diine isayanke bannoɗo windande muɗum walla wannoɗo leffol muɗum e nder réseaux sociaux ene yenna hen ene suuti hen konngudi bonɗi no fewi faade nulaɗo men mo jaam e kisal woni on étudiant noon étudiant ji julɓe noon caggal kayde keeɗiɗina on audio kolliri hen metti men no fewi e saaha kay ɗacci haw ari université to janggatto piimo pigal musgal no fewi ɓe ne jogui cabbi ɓe ko kaaje ɓe hen ene jogui paade mumen e gobɓe piimo tigui haw yejjiti inde makko haw wadde dardude gotel caggal ɗum kadi mbaɗe makko essence duppimo haw wasi fittanu makko police ji kewɗi noon mbawin arde yidde faabademo kono Allah e keewal e mette isaji julɓe ɗi donki wawde wadde haydara ko ɗon tigui ɓe piimo haw fadɗi ɓe duppimo haw wasi hen fittanu makko kanko debbo o noon mo wiyeteno Deborah police omo wiyeteno Deborah laamu leydi ndi noon Mahamadou Buhari hoorejo leydi ndi waɗi erago kayya andinde na noddude yo jaam e kisal nde artata hollirama noon e oɗo saaha joni yimɓe ɗiɗo puɗɗima nanguede hen hollirama kadi université mabɓe o uddama suwa andede taw mande foti udditede hoorejo leydi ndi noddi deƴere waɗi kadi erago andinde ɓesgu leydi ndi wonde hay neɗɗo goto fotani wadde justice hoore muɗum ha joni ko ley kabaruuji men ɗemngal pulaar sennumima to leydi Nigéria kabaruuji men jolam jaɓeri paaɗen koto émirat arabe uni caggal jaltugol aduna hoorejo leydi émirat arabe uni conseil suprême de la fédération des émirats ɓe jooɗima kamɓe kala ɓe cuɓima biyeteɗo Mohammed Ben Yazid o waɗama e oɗo saaha joni hoorejo leydi kesso leydi ndi Mohammed Ben Yazid noon o ɓuuri lollirde ko MBZ ko l'inimité woni kamɓe kala joɗinoɓe hay goto alamo suutan junggo kamɓe kala eɓe jaadi kay nde o ardoto leydi ndi o lomto kaya mawni ko woni demi frère makko mawni ko maw jiidi baba ɗum noon kamɓe jeeɗiɗo émiraji jeeɗiɗi wa émiraji jeeɗiɗi tawi kadi Abu Dhabi e Dubai kala ne tawe hen kamɓe kala noon ɓe jooɗiɓe kawri tigui ɓe cuɓima biteɗo Mohammed Ben Yazid yo lomto demi frère muɗum siftinde on noon mo lomti o wiyeteno ko Khalifa Ben Zayed Al Nahya yalti aduna ko guila ñande aljuma 13 lewru aljuma hanki o 13 lewru duujal ko guila ndeno yalti aduna ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi ende ne tawe tigui e sécheresse woni yooro manggo no fewi wasde hebde ƴiwane hitande hikka nde ɗum saabima noon laamu ngu ƴetti peeje kesse noon ko uddude keeri leydi ndi kala hadde kala kene wiye beele woni gawri woni maggem ha kala kene yaltude leydi ndi ɗum noon ko laamu ngu anje kay guila nawede ha laaɓa caggal leydi yeyoye walla guila hulde guila leydi ndi ŋakkede beele walla guila cogguji ɓennude guila cogguji ngabbude ɗum noon ma won kay ma musan no fewi
wonande yoga e leydi tawa kadi ko leydi huccinnoɓe e oɗo saaha joni leydi ende caggal kay guerre leydi Ukraine e leydi Russie tawa ɗeɗe kewɗe ko toon ƴettanno ɗiɗon kaɗon guura wiyete ka blé ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto ko reydinoga paaɗen no gas go neɗɗo hesɓe mbasi pittali men e nder balɗe ɗiɗi e nder ko reydinor caggal kay nde rafi covid 19 yita toon fodde temedde joyi ujunere e neɗɗo ko fuɗɗi fiɗede nder balɗe ɗiɗi caggal nde rafi o yita toon e oɗo saaha joni ko fayre mawde laamu ngu noon uddi leydi ndi kala leydi ndi waɗama confinement total foof noon ko anje mboroso sarade ha ɓuuri ɗo koto leydi Palestine cakkitoɗen to rewo Cisjordanie aljuma hanki o sappo e tati duujal holirama tigui ko dadiɗo goto Israël najo mo hinde force spécial kañum tigui wasi toon fittani mum o waɗano noon koye saaha garmi gara hakkude mabɓe Palestine naɓe sappo e tati Palestine aji goɗɗo mbarminama hen ɗum noon waɗi koto wuuro witego jenine tawe to rewo Cisjordanie ene teska noon oɗo saaha kala tension mus ene tawe toon hakkude Palestine naɓe e Israël naɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemngal pulaar ɗo e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Kébé ɗo e to karallagal ko Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogum jogo